سمعت انه ديرو باو لا سواد الصوت وتديرو هوا سواد وتديرو كتو صوت وتديرو سيد ماما جابتاو ونون سوتاو وجودي كان باو لما جوغا لما كني جوغي ان مليون يو ميجو خالص وجوديو ودس دا يو حكيم هاي سنو مياد جوديو يو حكيم وصوتاتو يو حكيم وصوتاتو يو بني donc il faut vraiment rêver minto hendo fe hande ma to mi wawata goddo yidi hen kono man defti tan goddo mi arta pour mi enen koy men en toute tranquillité en toute sérénité mi falani hay goto mi di horam ken gonni ko biyenni do ko mi di horam bere waddo mi hi fewuji borni mo wutteji cerdi mi hande mi fami dum do na sa anda kono sa anda sa kono sa andi ya anda bisiki ma andu min ko don jaati mi hande mi andi mi anda ayo sona isata hala maka rewi lawol min pami bandirabe fof kadi kedima kono tobbe de gumminda do hande de ko tobbe kewde faayi yo a hali do e woni tobbe kam be jiyade de teskimi be ganda worbe fof kadi ma namdo ngal don namdal rewbe resabe wonbe nokkuji teruji di foti ko France foti ko ndido leydi Allemagne en Hollande en baabe wonde fof ko gonga worbe ngari garde rewbe mon ben gondi ton goten fof be Allah walli dum ne liggo be Allah walli dum en ligga gondi ko besmuji be adan be be sakke be kam ko kany men liggo gol ko ne liggo ko biida rewbe ne bada galle ko wonen ko famdi ko gonga worbe be ne kadi wonen ko badata wiye kadi ene famdi debbo on yawana gorko gorko on yawana debbo e wa dum do fof ko sabu debbo o sikkure ko gorko o moftata ko yar ko reso ya dum debbo goddo walla rewbe dido walla ma ho ya galleji jango e jam e debbo on e gorko on ene jogi mette e musu wer dido khalisadi o jeftata ko mo yaro sernade walla mo sorga kanyejo mo sorga khalisa o julo e dow mudum e wa joon non dum do fof goden fof jogi hakke mum sabu goto mabbe fof ko liggido ko ligge labdo kono ba sikki tan rendube resdirbe be ganda kayen balta e suudu wotru so tawi gorko dacci o debbo liggo debbo kayen gorko jabi liggo yaade ne adda ba sikki no wodi fere de goten fof wawi wallide goddo on ha hakke mabbe yara yeso ew hedde sahaji non ene wadi musuji kewdi baddi di ganda worbe ne baddi mi hedanani bangi rewbe kono kadi no wodi worbe baddi debbo ko liggi walla ko hebe social securite mum bangge mum bibbe mudum gorko jeftu dum do fo ya rendina ya ma ya galleji e wado ya hen inde mum walla ya resiare bo wobbe wado ya hen inde mum yado ga khalisaji nelda jamaaji nelda jumaaji ene fito ga beccu kany wadi ko tany wadi taw ko reedu debbo e bibbe debbo be neno debbo jeydum hebandu hen sahaji ne kadi rewbe be ne kadi ko gorko liggi fof ewa rewna e debbo nyaame yare ko heddi ko debbo soraga cumji ceddu yawa ga nyaagotoobe yawa ga inde e noddaga hodoobe bel inde mune mawna anda ko waawi yaltude wutte mo cemande jeegum ujunere temedere ujunere yahay kew ara bonne nakke temedere ujunere so arti fof ko ñamli walla ene jeeya e piye ko dañi piye ko fof faani koye kewuji muɗum gorko hay tartinaneen ɗum ɗon ene muusi kono ɗum ɗo fof kadi ene muusde acca ɓaɗiɗi wooda kalanɗa ɗo yimɓe a wi rewɓe hewɓe a jaɓani e miijo maɗa tan ngo bertuɗa ngo ko miijo yimɓe fof ndendi ɗum a wi a jaɓani worɓe wonɓe e nokkuji teruɓe so mi yeehaɓe mbaɗirota mabɓe hoodde ɓe jaaɓe nde so ya debbo tokoso ko gonga mataw en nandiri ɗo ni ko gonga kono noon so retraite ari addunama e leydi ko liggade retraite ari a gayni retraite ma an babiraɗo a salimu hoodde debbo ma mo gaddunɗa jaɓani hoodde mi wi kono tenka ɓikkon mum ene yurno ɓikkon mum debbo yiɗi ko heddade ga an hankkandi ne ala ko mbawɗa dañi sowona ko joguiɗa tan a ñamata yarta hankkandine haytara waɗani est ce que hooddema leydi maɗa jaaha jotoyɗa toon ɓe jiida e bande en gurda e mumen kadi hay sanno kaɗa waɗa saha saha aɗa arta joni oɗo debbo mo jaɓani arde abbadema wi kone wonde ɓiɓɓe mum rena ɓikkon mum an sa heewi toon yiyete poɗɗa wonde ko célibataire walla poɗɗa ko ƴewde debbo ew heddi noon est ce que ƴewde ha ko ƴagguko walla ƴewde ha ko waggitko no yimɓe mbirata dal e ƴewde debbo mawɗo walla ƴewde debbo tokosen joninoon mbaɗa yiɗi yiyandema kadi eno mbawɗa facciran yimɓe kadi mbaɗa andi keɗiɗo fof no fonno namdal ngol ɗo kolngol minen namdu maɗum ceerno Yaya a jarama ko yewtere ko question mawɗo posɗa ɗo ko question kanɗo posé min kam ko mbiyanmi tan ɓayde ko miijo ko feere fewnidde feere maadade mbele moƴƴa wonande julɓe ɓeɗa janggo ko juulde julde nde so ari
idoto ma gofof yarrondiri yafodiri gofof jango e gofof debbo gorko so pini so bima so bindiri mi yarlima mi yafima a yarlima adi yarlo ada yafo yobe pellit yeftude lawol kesol hol won lawol yobe ke pellit fuɗɗade maade lawol kesol woni lawol hoolare hoolare nde e holɗum mahata ɗum e dow yafu yafu ɓe jafodiri woni yewtide woni ɓamdude par ce que kalata ɗo koko mbiɗa ko fof ko gonga kono gorko o so wiine hoota debbo o wiine heddo sahaji ko heewi ko addata ɗum woni ɓe tinani ma petit à petit woni ko mbiyannoɗen ñannden ko ham hoore mum jibinama go fof yefti lawol hoore mum jibini donc ɓe tinani kamɓe gondi kono ɓe goɗɗotiri ɓerɗe ɗe goɗɗotiri haqillaji ɗi goɗɗotiri taw ɓe tinani e kadi koko heewi ko addata ɗum sahaji wona bange minen nde wonno emin jeccito hen seeɗa bange momin liggoto o sahaji wona debbo o wona gorko o ko addata ɗen ɗon caɗele kadi ɓe goɗɗotira addata ɗum ko déjà ko yimɓeɓe ndedaki walla ganda woni par exemple gurdam e appartement tan appartement tan type de logement o jibinana ummiɓe sahel ɓe caɗele kewɗe par ce que c'est la première fois e aduna type oɗo famille ne wooda ɓɓe meeɗa gila ɓe jibina wurde e appartement appartement so neɗɗo wuri hen no waɗiri ni no mahirani ne adda ko waylata ko heewi e yimɓe ɓe e ɗum ɗon tan ne jibina changement ji ɗi jiitan ɗi yimɓeɓe mbiya ko rewɓe ɓe aha i jam worɓe ɓe eyyi modde de vie o tan seɗen son mbelama ni eɗen mbawi ƴeftude tan yewtere tan ɗum ɗon ko point de vue tan de l' habitat gurdam ɗam tan wiyam holto gurda mami wiya holno gurdirɗa dis moi où tu habites est ce que tu habites dans un appartement je te dirai qui tu es donc appartement ji ɗi ne wonno enen lasimen koye galleji mawɗi ne waɗi kuruji ne waɗi leydi et cetera et cetera e ɗum ɗon foof ne adda no waɗi ɗam ɗon gurdam ne waɗi no tafirta neɗɗo appartement ji kadi so ɓooyi ne waɗi no tafirta yimɓe ɓe sa ɗi yiɗi e sayida fof goɗɗum ɗum kadi komin teskiti banggal witto e witto ngo wona kam fuutankoɓe de fuutankoɓe mais surtout ko yimɓe leydi ɓe woni mairie ji ɗi élu ji ɗi assistante sociale uji ɗi et cetera par ce que ɓenne mbiya holkowaɗi tan galleji tan nan tan pusani pusa pourquoi toɓere ɗi d' abord woni famille élargie woni famille o arani taniraɓe ɓe ngala ɗo taniraɓe ɓe par exemple sen ko yeeru ƴeftan ni ko ɗum kewmi wiide ɓe formani ɓe professionnel uji de l' action sociale ɗi woni par exemple taniraɓe mbay kono kanje ni kanje no wayi e maafe ni walla e suppu kanje ni koñum wawata ha sa ñami aɗa dola woni par exemple caɗele kewɗe joni wiyete noon sa taane joni sa yiɗi haalande hunde yumma walla bamma taane bamma walla yumma calima sa haalni taane haalna ɓiyum walluma hen ɓen garani dendiraɓe garani gorkiraɓe garani dendiraɗo joni dendum bamma so bamma salima sa yeehi haalni ɓigorgol mum bamma wonma ara yewtide bamma ɓen ɗon foof garani donc les facilitateurs fewnanoɓe ha ko ƴaggi ko ne ɗiɗi ne natta ƴaggude ɓen ɗon foof garani en immigration ko ɗum waɗi galle ɗi hannde ne keeɓa caɗele mais ko heewi hen ɓe ganda ɓe paamani ɗum waɗi toujours ɓe mbiya ko rewɓe ɓe ko worɓe ɓe ko ɓiɓɓe ɓe wona ɗum tan donc ɗum ɗon foof hay ɓiɓɓe ɓe aussi ne waɗi kadi ko waɗi yahani famille ji ɗi kadi ne waɗi par ce que ɓe cikata ko fuuta ne heewi fannuji mais en ngala on ɗon tan ko ɗum tan donc bange tan pour artude e question ma o je crois que ɓayde ko julde eɗen mbawi ƴettude bange rewɓe worɓe wala to farra ko wiya koye julɓe foof julɓe ɓe hoto certu kono so woni wiyama julɓe ɓe leñol julɓe foof hoto certu ewa holko heddani noon ɓe allah waddi ɓe ha ndesondiri wadde wala to farra ko o yoɓe pin janggo ɓe pellita maade ƴeftude lawol kesol woni wasde certude o noon ko hufata ɗum tan ko yewtidde e kadi saɗa yewta kadi taw ko e sincérité taw koye gonga e ma taw wona goto foof ne waɗa feere mum ɓuuri ƴoƴde ala hannde yimɓe so neɗɗo ɗannima goto foof ne ƴoƴi kono il faut que yimɓeɓe pewlide yewtidde pellita yafodirde aussi yafodirde tigui rigui wona tan o waɗino kam ɗum ala yo lawol kesol ƴefte woni yewtidde ɓamdude hettodirde famodirde yurmodirde pour min ko ɗum woni ɗum e yiyandam seeɗa yiyandam pamɗuɗo ɗum woni jabugol am hannde par ce que ko
هيري دي فانا مجيبتي ولكن شنو كريم بين بلا ولا ورب بين ميكو كونتكس دي في ورياليتي دي في ادي ايه دوم نون بانديرابي بالاندي او جابي مو هيسان ورانو نجيدمي جابول غول يارني او يانيو ان فيغو وقتو دي مروكان كونو سال جابيتن ادن غاندينا بانديرا فو كون اولو ايسر الفا با نندرا اتشا عمر o kango jogori wadde ndedo yewtere nde mbiɗen ɗo l'identité africaine réalité à réinventer e radio men wiyetege cocorico news cocorico news noon so allah jaaɓi e yontere arore goto mon fof ma wawa dañde tonggode ɗon e wawa yettorade radio ngo kadi so allah jaaɓi ma on dokke skype radio ngo skype radio ngo ko cocorico point radio 1 cocorico windita ko KOKO RIKOO point woni toɓɓere mbaɗa radio RADIO eyi mbaɗa numéro 1 woni gotel kala mon jiɗɗo jokkade e radio cocorico walla yewtinen yewtere direct walla addande min haajuji mun e miijo mun woni ene wawi windade ɗo e nan ñaago beele ene wonte sehli radio ngo radio ngo noon min mbi wiyete cocorico news ewa so allah jaaɓine kadi ma radio ngo adda noon bangue e muɗum ko wayno journal moɗon jeeɓa kabaruji nder leydi e caggal leydi kabaruji international journal uji moon janggadi ko journal uji mawɗi kaale aduna koko journaliste en mawɓe kaale aduna ɗo foof ma radio ngo artira noon ɗum tawɗo mbawi janggude ɗum e cocorico news kadi mango adda noon kadi ko wayno télévision jewte ɗe jogorɗon wadde walla jewte e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene humpa on walla ene humpuno on ko nandi e nate ɓosoje kaaloje ko nandi e yimɓe mawɓe ɓe jiɗɗon heɗade jewte mumen ko nandi e yimɓe wadɓe jewte mawɗe no télévision waɗirni kadi ɓeɗone kadi ma on ke vidéo ji mumen guila yimoɓe mum ha e amoɓe mum ha e remoɓe mum ha e sociologue mumen waɓe no acca ba en ni ɓeɗo foof ma on keɗo ɗumen so allah jaaɓi radio ngone kadi ko radio haal pular en ko radio guendi wona tan pular ngol noddi e ngo noddi kala mo ene haala mon e wowla joguiɗo wowlago wona wowlago mbabbe walla mbewa ko wowlago mbimi walla mane walla koye français haala walla koye anglais kala joguiɗo hen yiyande joguiɗo hen yidde ene yiiɗi kadi gollade e gollodade amen e ngoɗo radio so allah jaaɓi kadi bisimilla mum kongo wallo wonne kadi ko fati e ko wayno YouTube ko fati Twitter Google Facebook kala ɗo jaaɗon ne kadi ma on mbawgo tawde toon mamin neldu ongo ɗo gonɗon fo taw ɗo mbawi yewde ngo hay san noon duttake e sin maggo ko nande noon jewte timmude mbaɗen jewɗe président Athié Youssouph en cheikh Galle Cheikh en e wonɓe ko nande sohna Athia Ba en ɓeɗo fo son jeehe YouTube walla son jeehe Twitter walla son jeehe Google son mbaɗi inde goto mabɓe tan on mbaɗi Athia Alpha Ba walla Aissata Alpha Ba gasi sa waɗi tan a yiyata ko nelda toon e gueɗe makko tiiɗɓe ɓeɓe mbaɗi kala cocori kon ene daari jewte ɓurɗe timmude haalaji ɓurɗe sellude e enrisement ɓurɗo moƴƴude kala koɓe mbaɗi nan toon oɗo mbawi heɓoy ɗum toon deke noon paamon radio cocori ko ko radio haalpular en kono ko radio kala leñol kala haaloɓe bambaron koɓe dañi émission ngaji men e woɗɓe e woɗɓe e woɗɓe hay sara hulle ma en dañi so allah jaaɓi e ko wonaɓe haaloɓe français haaloɓe anglais haaloɓe pulaar kala bawɗo addude hen nafoore mum ɗum mbiya ɗum bisimilla Athia Alpha Ba ala keddoɗen so wona ko hojom goto min mbima ya wayno bandiraɓe kadi a jarama e gargol maɗa hande bandiraɓe sehillaɓe heeɗiɓe on heeɗiɓe mi salmima mi waynima on e julde hesere nde mbeɗe ñaagi on ɓe soɓasi on goto foof bangge joom suude e joom galle yo yimɓeɓe certu e peloje sa fuddorima sa faye neɗɗo e peloje tan won jewtitta faa e mum mbiyami mi famani ko waɗi mbaɗirɗani mi famani ko waɗi sa fi a famani tan sa hettima ma oyto famille kono sa ardiri peloje tan déjà ko blocage ɗum ɗon ko démarche minen interculturalité ko nomi jarat wi mi famani sa neɗɗo wi a famani tan donc il faut que vraiment pour créer une alliance homme femme il faut sortir des reproches il faut aller vers je n'ai pas compris ce que tu as fait je n'ai pas compris ce que tu as voulu dire voilà. Dès lors qu'on dit j'ai tout compris
Voilà, donc, voilà, salam, et jour demain, Et au Ronjar, au on Ronjar.